gila maison Ruqya Sénégal ari caɗele safara ngasi e nder rendoji men. Hey, an jogiɗo musalla e ɓandu ma walla so tawi wonde aɗa ronki fartange wawde yarude koyɗe ma ka suka walla ka mawɗo aɗa gollo golle darde junde walla aɗa gollo golle jonde junde walla aɗa gollo golle tedduɗe sa jokkodiri e maison Ruqya Sénégal ine wayno caɗele ma ngasi ha laaɓi cer. Kono noon ɓe kaɗani ɗon so tawi aɗa wonde e cheytan walla so tawi aɗa wonde e liggiyaji walla so tawi ko gorko ladde debbo ladde gondunoɗa kala hen caɗele ɗe mbawɗa jogade so tawi a yettimama ɓe ina wayno jamma dañama. Ngolɗo lawol noon ɓe jahata ko banggue nord woni toon to Fouta Kumba yummen. ɗum noon tourné mabɓe e zone nord o woni Fouta ko Thiès ɓe gadorto e ɓene toon to Louga toon to Saint-Louis sa toon e Ndioum toon to Thilogne to Wourossogui. Kala hen jiɗɗo safrade yo wat feere waɗa inscrire gila e law ne tawno ko jahanno ɗon. Bandiraɓe maison Ruqya Sénégal mone yilliɓe kam caɗele mum e rafiji gasi. Someone you know do, wanna ni wayano, and someone you know do, wanna ni arano. I want you for, I want you know. Madawayani, musikam kenenjarani, bingelam, miani no fe, halang kuke, halang motonma. Benende, ebe padma, bene kalma, ebe darma, chagalma, ebe peuja ya kalma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie, Famani anani, olgo kevi. En tout cas, daal Bint mbiɗa weltima no feewi par ce que an mi annda ko hollum wonko woni e ma dal min genre ka neɗɗo jaaƴƴo so gari somi arimi eɗen jewta normal aɗa famami c'est comme si en gandiri ko ɓooyi te mbiɗa weltima rek dal machallah vraiment ka a yiyani min mi wona mbeɗa wayrannoɗo mbeɗa yiɗanno arde ɗo mais guila garɗa ɗo présence ma kam waɗi kam a yiyani joni presque chaque weekend mbiɗen ɗo mbarwona ayi mataw ko an toon wayi noon an mataw aɗa brille e yeesam mataw ayi en tout cas aɗen hanguina mbeɗa andi wa koño e fof nan kanga e ma rentude ɗo Dakar accutoñ anani aɗa brille e yeesam wallahi haala gonga kam et puis mbeɗa welte ma dal accu ko kalta ko min ko kalta an dardamami guite miñiraɗo par ce que ko an a miñam gondata guite miñiraɗo par ce que min e baro jaaɗen baro min hecci ɗum walla anda ɗum hay sa hecci baro ko baro gondata min ko miñiraɗo mbawmami jagguir par ce que ko miñam gondata non ɗum ɗon kam koye erreur gonɗa par ce que sehilagal ala âge déjà baro ko sehilam ko fof am mais ko hay min en jagguirmon ko miñiraɗo faami min mi annda so tawi an hecci kawal mi heccuma mais hay soko ɗum aɗa anndi woɗɗodirtaɗe et puis en pourquoi pas joni aɗa uddi tan et puis yimɓe naata yimɓe jaarat quelque part restaurant walla nawma almadi nan ɗo Ngor walla njahen Gorée ƴetten bateau jiya air mi an ko kalta ni esa mi mimmeɗa anndi ko jiɗɗa wadde de par ce que ko village gimmimi rek tagi ha yaltinɗo ɗo armi nomma ɗo e ɗo ayi ko mbatta ko wiide fof min mbiɗa andi aɗa jiɗmami haalande miñam o koko yiɗma haabi haabi eyyi comment haabiniɗi kam
anen accanam ɗum annen an ɗum fof ma waɗi ɗum pourtant habigo miñiragel am habigo miñiragel men habi wonani hay major taw comment aɗa wiya mataw ko an ɓuuri wonde sage am ko haabi anen accanam ɗum anen min mi fosama an mi wima jaggirmami comme baro artir hakkilma o te mi haalnima miñam koko yiɗma waɗ ɗum a hakkilma en tout cas dal andu dal min e ma en jogui yewtere ɓe rendi heeƴora ɗo mais kalmami ko fof gonga yam et puis mbeɗa yiiɗi jokkiren kaɗo haala après wattayam hakkille tan min gueɗel gotel jiɗmami haalat hakkilma o waɗ hen miñam mbo yiɗma hande mbo yiɗma jangga par simi arti mami haalduma si Allah jaaɓi ha ɓoye seeɗa anani yawo jippo tampinay kam bonga wawra kay jogiɗa caggal ma ko sa ustandu sa jippi ma ngabbata han ɓigira jippidda kono elle ero noon yiɗi ɗum mi yaafike ma ana yiyani hoore ma mi hay aram harma jam jeeɗiɗi a ɗum de kam dañi kam walla woto nawɗam to monto ene guine waddami oɗon noon to nawɗamo to dewga ko anticipé communiqué yewtere min joom galle am woni meilleur ami am a ɗum de kam ko gonga soko Allah joom galle ma ham coñci makko jawdi makko golle makko mi fijirta ɗum koye makko tan dawata hen kirdotoɗa koye makko tan gonga e ma mi jaaɓi ɓedde ko noon si wona juulugol e an e famille a noon min kañum tan mi wurata ko weli ɗum tan jemma e ñalorma bimbi e kikiɗe koye gonga e maade wallahi hen dawata hen kirdotoɗa haalidaɗe yonta leloyɗa min kala ko yiɗi tan ɗo e himo haala sa hara mi miijike ɗum wadde ko noon ɗum tawi kay ñanden sehilam wi kam mi fotte e yero iwi jeeri faati won memori bonno haala ma so tawi o yero tan a heɓani de yerode yiyani hay goto sowona adam noon mbimomi de ko newi de ko gonga mi haalnanima goɗɗum kono si jippike tan so noddi kam ɗo e hewte galle miɗo andi sikko tikkuɗo e sikko tikkani walla ko yiɗi tan mi defata 100 points tek bandi non jol fuɓɓe mbiyata min woni aron min woni ɗiɗoɓo min woni tataɓo min woni nayoɓo ko ɗon en wawi woni kono so ɗum kadi ɓenni jinnomi ko jewten kadi ñanden mi ari ɗo wonko jewnuɗen kono elle natani e hoore made mi winoma sukaɓe hande ɓe a habdata e mabɓe a sippodirta e mabɓe stratégie pawata tan ha keeɓa ko jiɗɗa foof ngel ɗo cuulel tan nana bonna aduna ma an woni probléme ma mari an wona ceemeɗo ko mbiɗa ko mari wona gonga e ma Aïcha ɗuɗo guite waddindiray te pay kunkun ko nde o arata e galle saɗani won ko ɓe haalnimo e an sabu no ko wonata ɗo koye duuɓi tati ma mum arane ɗum
est ce que famille makko haalnaani mo min mi waɗanamo maltraité te ɗum ala sikkani hono mbiruno mami ni tan ƴeew neɗɗo kala ko ƴeewɗa e muɗum ko ɗum tan jiyata ko cikkuɗa goppuɗa e hakkille ma ko kala ko wawi wonde ko mbiyata tan ko ɗum no wawi wonde ni taw wona ɗum an heccaki no mbimomi taw mo heftini kam holko wino kam o heftinani kam an mo heftinani kam no wawata siftorade ko heeɓi ndew duuɓi tati makko menda duuɓi nayyi ha joni ɗum holno wawi yarude ɗum kay wawa wonde ko ɗum mbaɗa e hakkille ma tan ko ɗum mijotoɗa so ɗum ɓenni ƴeew ngel ɗo kala ngel nde o andi foof ko kanko woni probléme ma e nder galle o a wasi dañde jaam o rokkatama jaam de kala nde o andi a yiiɗa yiiɗimo e nder galle o waɗa ɗum utilise contre ma ko ɗum mbiyanno mami so ɗum ɓenni kadi min mboɗo wuula huɓɓanam kilima o kilimon no ɗuuɗi bruit ari hen ko suudu yewten toon immo yehen rokkam jungo de mi wuuɗotoma ƴettu ko tampinɗa kam ko a change ta a peso ma nani adɗo mi walliman nen ari hen hanno mbeɗi jewtan quoi encore yewtere wonde mbiɗa heeɗima vraiment hande mbeɗa yiɗi keɗɗam kadi no feewi saabu hande woni énième fois mbeɗa haaltanma kadi kaɗo haala te hande ko kaltumami ko ene ɓendi kam no feewi sino ko sagam gona joom suudam te kadi jinmi ko habsa jabana ham ko ñagoto mami ko mbaɗira ɗum saabu hakkude men mais mbaɗira ɗum kadi saabu hakkude ma e ɓinguelam saabu a majjani sa ari ɗo e gallo bébé Aissata no wayi e ma te habsa min ko bawi joguimi te bawi mo joguimo alay saago mi yilonomo yummiraɗo moƴƴo te guila nden fayde hande absa mbeɗen tan darma mbeɗen tan ƴeewma mbeɗen ƴeewa jikkuji ma qualité ji ɗi jiilotonomi e debbo ɗi fof vraiment mi yiɗum e ma wadde noon ɗum jinmi hande vraiment jaɓana kam ko ñagoto mami ko Sar Maimouna West African Food woni ko ɗo e nder Amérique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata ko to Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food
adresse o ko 50 91 Ecolfax avenue Denver Colorado 80 220 jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hanirta ni noddir kon makko nan ɗon. gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari sabu relation gonɗo hakkude men o sabu kadi hakkude ma e ɓinguelam sabu ɓinguelam koko noon won toppittoɗo mo won baɗo hen vraiment effort guila mum cukalel fayde hande kono on janggo e jaam omo wawi yaade ɓayde omo wawi yaade noon alay saago kadi mi yiilono ɓinguelam yummiraɗo mo wondi absa ɗin qualité ji foof ɗi jiilotomi koye an oɗo tan mbawi ɗum yiide guila e needi guila e yurmede guila e jonnam guila e wawde toppitade guila kadi e jogade hakkilantagal juɓɓugal sabu debbo ko haqqille darete mum dabsa a jogui compréhension machallah mi haaldani ɗum noon pour haydara kadi min natirani ma kadi pour haydara so wona tan yidde saabi Allah e nuraɗo mum to mi sikki guila nden fayde hande mbiɗen rewe ma mbeɗen haala jamma e ñalawma habsa sinno ko sagam jaɓana kam ko nannotomami ko kadi gara gona joom suudam gona yummum ɓinguelam nguel mi yiɗama ganduɗa ne bonna hakkude me makko saka noon e liggey ɗum bonnata tawi majjani liggey so tawi ala ko fewni ɗum tan ko bonni ɗum ne ɗum bonnata ɓeyta tan ko tidde par ce que a liggolo e neɗɗo ene yinma hakkude mon ɓeyta ko welde tan e tidde min ala mbaɗamami conseil sowona ya naati hen par ce que adama goho machallah omo yooɗi ɗiɗi ko moƴƴo tati suhaɓe rewɓe ko jiiloto ko foof nane makko an hoore makko ɗum jiilotoɗa ala ko darta ham ɗo jimmi ko naata hen mbasa ɗayiɗinde hoore ma habsa habsa eyi monsieur Ba mbiɗa heeɗima bon bref hakkillam woɗɗino seeɗa min ko mbimi mami ko rek sat siftoro la dernier fois no jaƴen resto kono mi jooɗima mi mettima tan après wonko woni hakkillam mataw kay an ka wawa janggude ko woni yeeso ma tan kono min sa yino gardam e ma ɗo ni sa noddi ham mi ara sa dokki ham rendez-vous kala ko ɓuuri yawirde mi ara pota ɗum tan fonno holludema minnene wonto tulluɗa e yam oɗo saaha ko wayno habsa monsieur Ba wonko wonno e hakkillam kono hande ko ɓuuri kam doole par ce que min mi yiiɗa hay batte ko bonni hakkude me ma mi yiiɗa hay batte ko bonni hakkude golle men hakkude men enen ɗiɗo mais ko ganduɗa hande ɓuuri doole golle hakkude men nde walla ko woni hakkude men ko ɗum woni yidde yiddeme ma ko ɓurti foof ko ɓurti golle cekkodirɗen ɗe ko ɓurti sehilagal gal mi nanani kalɗa si ko kalmi ho ko nanɗa ho walla ko cikkuɗa kalmi ho ko ɗum woni ko kalmi to tolnimi ɗo hande ɗo yiddeme ma ɓurtima golle hakkude men mi habsa gonɗa koye funtudemi walla mi famani halto kalɗa anani ko kalmi ko mbimi ko ɓoynomi ko yidde an ko ɗum gonɗa e waɗandimi walla gonɗa koye fijirde mi famani oto jogoy yam jurum ayya mbiɗa komi muccuma pour mbawa famde oto jogoy yam jurum mi haalnamo hami nana a hoyɗa hande mbimami yiddeme ma hakkude men enen ɗiɗo ɓurti foof alhamdulillah absa vraiment mi weltima gueɗel tan jiɗmi andindema a dañi gorko moƴƴo
a dañii gorko kewɗo yurmeende a dañii kadi gorko baawɗo yidde o ñalawma hannde noon mo dokkuɗaa kam oɗo information kadi mo ɓooynoomi fadde ɓe mbaɗma promettre geɗel haa ila yawmi diin a dañataa ko musma yam te a dañataa kadi ko mettuma yam geɗel tan ñaagotomaa yam min kam mi annda fof adama holɗum waddate oɗo suko debbo gila ɓe goni caggal pisinto ha hande ene toon mbaɗa munu munu mi anda munu munu koye dow munu munu holɗum kono noon ko jogori wadde walla ko miyi wadde walla ko wawi wonde e hakkille makko fof so sukki noon oɗo suka debbo ne naata ɗo e nder galle walla mbiɗa accaɓe ɓe naata ɗo wallahi o funti hoore makko kono noon o famani kala ko fowru wawi torde artata koye dow koye ɗum o anda mo waddata ko minema ko goni ɗo e galle he nde wandata tawa suko debbo oɗo anda ɗum kono ko minema ko beele mi haalan ɗum añmam mi sara ɗum e yiɗɓam sabu komi beltiɗo bien sûr aɗa wawi haalan ɗum Ah bon? ma cera ɗum e aduna he mais haade men yaade on kon jiɗmi resnudema annen sabu annen ka neɗɗo moƴƴo ka gorko moƴƴo gila gandudirɗen a meeɗa fawde e yitere nde hanama sona hande to dariɗa ɗe waɗi kam déclaré amour ma minene woni weeli metti hay goto yiyata mbiɗa iwoye juuɗe ma so tawi en kaɓat min kabdo min dardo kabdoɗen so tawi en liggoto min liggoɗen kala obstacle ko jogorɗo wonde hakkude me ma en mbaɗa ɗum inchallah kadi mi weltima no feewi kono noon gueɗel tan noon ñaaguimami yimɓe dokka kam mi nodda añmam ɓe fof ɓe ganduɗa ɓe peera yidde dewgal hakkude men sabu majjani collègue aji men ɗi kamɓe guenne wallo fof aɓe gandi hakkude men kono won hen jiiɗa ɗum a luɓat kam tan mi ƴetta micro mi haala dande dow mi haalanaɓe kamɓe fof mi wiya komi desa on sabu dañde debbo joɗɗo jontaɗo baɗnoma weeɓani d'accord holto puɗɗortoɗa nden hi puɗɗomi ko ɗo e nder galle o ɗo yiɗɓam ɓe goni ɗo ɗo puɗɗotomi jehen joni joni nder galle mi haala ɗum bébé Aïssa mi haala ɗum ummo mo woni ɗo d'accord ala probléme inchallah hunde tan waɗi ham dérangé galle ma woni heewi bruit ɗum ala pol ɗum momi seeɗa ɗum ɗum tan mette galle he dow lawol ɗum momi seeɗa ɗum andi hen sono umo Aissata hande noon komi gaddana mon nouvelle belɗo saabu min e Habsa o mo jiiɗon emi mbaɗi décidé resondirde wona joom suuda Aissata mi winoma momi yilnomi yummiraɗo moƴƴo joni noon mi suɓanmama oɗo Aissata o no yumma anani mi weltima Aissata ko partenaire am ko sehilam an haaɓi nen ñande ko ñoƴƴiten ko ñoƴƴiten kay yaay holo naata ɗo e galle goɗɗo min de hakkille am no jiiɓi e ɗum mi anda ñoƴƴitel mi anda seytane kono galle on miɗo andi goɗɗum no ɗo
depuis min huɗi ɗo noon ha hande hay gujjo men meeɗa nanguɗo ɗum waɗi galle on miɗo yalta bayma ala ɗo jooɗo ɗo ƴeewana kam a nani kam de d'accord mami ƴeewan galla garta somi yalti noon wona e sinab ma sohna Oumou noon kañum woni e gallaw somo resiima kadi aan e makko ndendata wonɗo sabu mi haalnima naane mi haalnima hol darde kadi o darani kam gila joom suudan mo sanki fayde hannde kanko woni e galle o kanko toppito Aissa min kadi kala no mbaami kanko woni caggal am kanko wuppata comcam kala ko foti waɗeede e galle o kanko waɗa ɗum wadde kadi hannde kanko woni yummiraɗo nder galle he so haadi kadi mbiɗa yiɗi kadi nanngodira e makko kadi no feewi sohna Oumou mi halfinima oɗo ɓiɗɗo debbo yo Allah jaɓkani fa adama yo ɓiɓe jawdinoto yen mbi mbarde mbaɗɗen oto nimisen hay laaw goto tawi dewgal ngal waɗi Allah nanima e nder galle he ganden enen fof ken gotum enen fof hande objectif goto ko jogui ɗon koto bébé Aïcha woto wastan manqude e laaw gotol andude yumma ko ala ɗo e galle he yo Allah yettin anniyaji ɗi joguiɗen hen ɗi joni noon amin gara min jaa min jaltat an e bébé Aïssa mbaɗon préparé somi ari hannde inchallah en kirtotako ɗo en jaltat mbaɗen ɗum fete hors de la maison inchallah on mbawi fadanta e mamore moƴƴi accon min jaha min ko yalla préparé merci rewa mi salminima Oumou a jarama Aïcha à très bientôt